جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وإنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيت للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. tawan Qur'an o timmi o yo heɓani deftere fof yo nangue kurus mum astahfirullah la ilaha illallah salatu ala nabi walla deƴƴa hetto bismillah صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والفتاح العليم دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوهم أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أتيب أسير من خوف يو الله هبين إن ديرو دنتي هبين إن ديرو دنتي دونا دماي دمن خليفة دمن yo Allah ñiimi ɗum ɗo e diwan he e leydi ndi fof yo Allah hokku en enenne ko ena waɗana en ɗeɗo golle. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الصهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعبير على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو حمزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمحبة bajilan koɓe Allah e seremɓe meɗen Allah jarama on jarama golle men jooɗi peewi yo Allah accu jikke
basilankoɓe Allah jarama on jarama ɗo onon on bismetake ɗo ko onon bismoto on ɗo gila e temps Oumar Lidel hakkude Gadiaga e Ɓundu jiidi yummay baba ɗum sansata minen min cansata ɗum min mbi on onon basilankoɓe bisimilla mon so ɗum ɓenni mawɓe mbiyata Chebu e Sendebu jeeri e maayo oɗo ngeɗu mo Allah yeɗi en eɗen jettiri ɗum Allah minen wuro himannaɓe min mbi on bisimilla mon koye nokku mon gonɗon koye wuro mon gonɗon e so ɗum ɓenni hono suka moɗon mo mbadduɗon e juuɗe amen yomin gollide mun affaire mausolée qabri yanande Malick Sy hono Mampate Sy miɗen mbiyamo Allah jarama o jarama ko suka bawɗo golle ko suka intelligent min noon mi wimo ngaari mawdi ina hettina jaɓɓal mbarodi ɗo woni e ladde minen ko hono makko min jiɗi gollotirde kala ko haalno o waɗi minen ko ɗum welata min e ɗum noon minen min padata neɗɗo ha maya min manta ɗum non min mantata leydi min mantata ko gorru golle ma peewi yo Allah yoɓe yo Allah yoɓe yaa ko Allah yiɗi nelaɗo Allah so ɗum ɓenni sukaɓe leydi ndi sukaɓe Wuro Himadou Allah jarama on jarama yo Allah teddi noon yo Allah mawni noon yo Allah waɗe mon barke e onon rewɓe mawɓe e sukaɓe watɓe déplacé e kiiɗo nguleki gari juurade Malick Sy yo Allah yoɓon yo Allah hokku on sutura aduna e lakara yo Allah moƴƴe men so ɗum ɓenni mbiɗa jara première personne gadinoɗo dadade ina darta Malick Sy hono Hama Sega Bocar se en jii ɗum fof yiitama ha ɗum ɗo ina waɗe ko Allah e makko ɗum noon miɗen jetti Allah miɗen jettimo miɗen jetti leñol yummakko fulɓe Segela fof nan ɗo jooɗi addi ɗumen ko batte makko eɓe souvenir makko so ɗum ɓenni enen haaliyankoɓe kaalaten koye radio kalante ko bandiraɓe meɗen kalante ko gure men kalanten ko leydi men kala ko neɗɗo ina haala yo haal ko andi yo haal ko moƴƴi ko addata fitina minen Wuro Himannaɓe min jiiɗa fitina min ganda fitina min cuusa fitina hanki ko yanande Malick Sy hande ko leegal Wuro Himadou ɗo ko leegal Wuro Himadou ko Allah yeɗi min nelaɗo Allah yeɗi min sinno wonano ko ngeɗu nde o fiya nde yimɓe makko mbimo kirib eɓe mbawi nawdemo kayi walla ɓe nawmo Bakel walla ɓe nawmo nokku goɗɗo kono ala ɓe giddani ko Gumba Koka o leli Gumba Koka koye ker ɓundu koye ɓernde ɓundu Gumba Koka woni Allah waɗi koye ladde Wuro Himadou Allah waɗi koye ladde Wuro Himadou en 46 nde o dartete Hama Sega Bocar haɓɓi sallu ballu o ko galle babam jenko gorgolam Sadio Malick ha hande unugel ngel nan ɗon andi noon ɗo ko jam tan min jiɗi ɗo miɗen ñaagui Allah yo Allah waɗɗo wuro wiye leegal Wuro Himadou wuro Malick Sy min belto min beltina siisiɓe foof min ha hande e sa wi aɗa haala ha kara tan abburan kono vraiment Mampate Sy minen liiduɓe min mbaba yejjiddema e te miɗen mbaɗma considéré ka neɗɗo valable je vous remercie assalamu aleykum e ko wona Allah ko ɓe gandi gonga o ɓe gandi fenade nde ɓe mbawi serdude on sa'a noon o wi kuntu nahaytukum an ziyarati l quburi fazuruha fa innaha tudakkiru l mawt o wi mi haɗino on dumunne ɓennude wata juuroyɗe janale joni noon jeehe juuroɗe janale holko addani mi wiide juuroyɗe janale saabu sa huccide yanade banda a yii on ɗon ko dillannoɗo ko paɗannoɗo
deeƴi ala ko waɗi ɗum ɗon ɓerɗe mon ɗe kela ɓerɗe mon ɗe giwoy aduna ɓerɗe mon ɗe kuccita e Allah ɓerɗe mon ɗe kuccita e l'islam moɗon ɗum noon enen ko ɗum addi en ɗo en jetti Allah noon en jetti dendagal ɓundunkoɓe fof ala goppaɗo en nden jetti kadi ɓeeɗo siftorɓe darani oɗo taniraɗo meɗen en mbiyata taniraɗo siisiɓe tan ko taniraɗo meɗen jiyaɗo Allah saabu yoni en wasu kala de wiya ɓundu askitine Alhaji Malick Sy ɗum ko wasu mawɗo ko kelle ɗo henna ko eskey tan e wiide e ɓerɗe meɗen yo Allah yurmumo yaafomo madama noon ɗum ɗo ene tabiti e leydi he ngalen ndenden ciftoren moƴƴuɓe meɗen duuna ɗen moƴƴuɓe meɗen ko jam tan wonante en te ko jam tan keɓeten e aduna ɗum ngumba wonɗo ɓalli hande en ɗen ɗo siftorde Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu to gonɗen ɗo bagage men nene e nder oto holto paaɗen ziyara Abdoul Qadir Kane gonɗo almami gadano e Fouta ɗum ɗo sen gayni ko toon kawdeten ɓen ciftoro hono mbo tanum en hono ndeɗo jonde so ɗum ne heewi tan ene waɗe tan mba Allah hokku en moƴƴere yo Allah hokku en moƴƴere yo Allah waɗan en moƴƴere yo Allah yaafo en bakkatuji meɗen yo Allah waɗa en malaɓe yo Allah waɗa men barke waɗa e ɓesguji meɗen barke yo Allah duñtan en fitinaji ya barke Allah e nelaɗo muɗum ndenden kawren gonen gotum jiɗodiren ganden ko kawral woni sembe so tawi yimɓe kawrani jiɗodirani kala ko ɓami yaata ɗum ɗon gonen gotum yo Allah hokku en jodde balɗe mi yaafnima on noon oɗon jablo kam oɗon jaafo kam ɗum jaafi جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وإنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيت للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ɓeɗen calminaɓe bandiraɓe Sadio Liwi ene salmina on eɗen mbiyaɓe bisimilla aussi oɗon mbiye kadi bisimilla mon eɗen jarnaɓe oɗon jarne moni hen fof garɗo ɗo kala hen garɗo ɗo kanum ɓuuri andi ko hatojinde kañum ɓuuri andude ko hatojinde yo Allah newnan ɗum yo Allah newnan ɗum kanum kadi andi ko ɓuuri hulde ko kañum andi ko ɓuuri hulde ko yo Allah dandu ɗum yo Allah dandu ɗum yo Allah waɗan en jaam yo Allah waɗan en jaam enen fof eɗen jakori eɗen jakorine sen duyima ɗiɗo dowuji si en du'ima ɗo ɗiɗo dowuji eɗen kuccite yenade Alhaji Malick eɗen kuccite yenade Alhaji Malick koko jaɓete koko jaɓete gati wona neɗɗo ɓolo gati wona neɗɗo ɓolo so ɗum yawti so ɗum yawti eɗen mbiya dendagal Sy eɗen mbiya dendagal famille Sy jarama yo Allah yoɓ ɗum yo Allah yoɓ ɗum no yoɓirta koɓe mbaɗi koni no yoɓirta kono ɓe golliri ni dendagal ɓundunkoɓe dendagal ɓundunkoɓe kadi ha gajaga ha guidimmaka fof de jarama en jii golle mabɓe eɗen jiiɗi wiide bandiraɓe men sisiɓe eɗen jogui yakare Mampati Sy o wi Mampati Sy ko yakare aduna wona yakare Sy tan wona yakare ɓundu tan eɗen ñaganimo Allah kadi ko cukoyel yo Allah mawninmo yo Allah dandimo e perguitte aduna nde wonno aduna ene heewi perguitte tubakoɓe noon mbi golle nde jahata ha moƴƴa nde kamɓe mbiyata e ɗemgal mabɓe comment faire ɓe mbi holno mbatten comment faire pourquoi faire holko sabiyata wat ɗum avec qui holno mbaɗat ɗum konguɗi ɗiɗi garani ɗi tan mbi ɗum ko cakkitol ngol kala kaɗa golla sa ala mo gollidɗa ɗen golle mbawa yaade so on jii ɗeɗo golle mbayi no mbayini ko darde makko min
o wi kanko ko min ɓe kalfini liggeeɗo wuro ɗo kanko sala liɓe kalfini liggeeɗo nder wuro ɗo kono gila e ñande batu amen premier kono gila ñande batu amen premier nde min gimme batu nde min gimmi e batu nde wonno saɗa wowi yaade e dente saɗa wowi yaade e dente aɗa andi so gimmima on jeehi aɗa andi so gimmima on jeehi hade mon nadde sal batu oɗon keewi darade kalti ɗon jogoɗon konngol gotol waton yettade to nder to oɗo haala yidde mum oga haala yidde mum te ko onon gardi délégation hayso yimɓe ɓe kalani ɓe gandi on ndendami ɗum noon waɗi ko yiɗa gollede ko fof sa ala mo golliɗɗa a wawa gollude nde min mbaɗi batu galle alaji segali chef de village nde min jalti mbimi ɗeɗo golle gollama gasi ɓe mbi mbimi on nanani mata ko mampate haali ko mbi ko wi mbimo wi foti waɗede ɓenni waɗede mbaɗen waɗete grand o wiyata kam tan ko grand ma en jokkodir sindo wana ko ari ken namnaki o ar ko ñaw o wona hande garanɗen ɗo inauguration golle ɗe noon tardi wona enen beela ko Allah addi ñaw o ɗum tardini golle ɗe koɗe ɓamta diwani lewru résultat nini oɗon mbawi darande ko mon oɗon mbawi yiyande koye mon mampade merci kadi annabi yama merci golle ma peewi yalla wallu yo Allah wallu ko kalfinoɗa ko aussi kadi miɗen duwonoma hen yo Allah walle balla leydi ndi enen foof eɗen gandi Sénégal capanɗe 4 département hande keeɓi ɗum kono eɗen jeeya e ɓurɓe woppede ɓayri noon Allah walli en en keeɓi yimɓe jannguɓe ko sukaɓe ene jogui volonté ndewen caggal maɓɓe yimɓe sonen jaada tan dañan gonɗo yeeso enen fof e mbawodiri yeeso ko woni yeeso noon yo rewnu ene lawol kono so wonan yeeso omo rewna ene guiye ɗum kontinta min noon personnellement miɗa yakori miɗa andi so tawi omo selli ala ko rutte e makko ko e lawol o rewnata moni foof ɗiɗo duuɓi joyyi soɗi timmi seɗen jewta ma dañ ko kalɗen e ko waɗi yo Allah wallu miɗen caggal Allah e nelaɗo mum miɗen caggal makko kala ɗo woni so yeeƴima o yiyammin wato dartumin banggue goɗɗo de Allah jarama Allah jarama on jarama miɗa yetta noon miɗa jarna tokaram Sada Sega ko jinnaɗo kono en jii jarni ɗum immade ha Dakar ara ɗo ɗum ko Allah tan wawi yobbe yo Allah yommo ko mawɗo yo Allah rokkumo sago makko yo Allah rokkumo battane moƴƴe ya barke Makka e Madina onon fof on jarama onon fof on duwanama yo Allah waɗan en jaam yo Allah waɗan en jaam nde wonno koye jaam tan hunde fof heƴata ɗum noon ñagoɗen jaam wassalam. Je m'appelle Mamadou Oumar Bathily. Venu de Tiabou. Avec une délégation qui est là. Composée de Nyaki Bathily, Fabou Tunkara, Samba Diagola. Le professeur Ablaye Bathily a été invité pour l'inauguration de ce mausolée. Il a été invité avec le comité de pilotage, à sa tête le patriarche de la famille qui est assis là, de pilotage. Présent ici. Ablaye Bathily nous a soumis cette convocation-là à Tiabou. Alors nous, au nom du chef de village de Tiabou,
Diaman Djermouno Bachili. Il nous a dit de venir communier avec les Sisibé de Bundu. Nous n'ignorons pas notre lien avec les Sisibé du Bundu. Cela va depuis longtemps. Alors donc l'inauguration du mausolée de Malik Sy, nous on ne peut que s'en réjouir. Alors nous sommes avec les Sisibé. Et ce sont nos cousins d'ailleurs maintenant. Ça va, on est avec eux. Merci beaucoup. Mi salmini sous-préfet. Oui, au salmini sous-préfet. Qui dira? Sous-préfet Mobele. Mi salmini premier vice-président conseil départemental. Au salmini premier vice-président conseil départemental. Mi salmini maire du commune de Fouf. Au salmini maire du commune de Gondo di Fouf. Mi salmini CRNB. Au salmini CRNB. Kala chef de village gardo gay hande. Kala kadi jom wuro tawaro do kado salmini dum. Mi salmini nos cousins Bacili. Au salmini kadi cousin ngaji makko Bacilan ko be. Et aussi nos cousins Faddoube. Et Faddoube de kadi. Mi be sare ha Diboli. Gila sare ha Diboli. Kala juldo gardo gay hande salminama. Kala juldo gordo do hande salminama. Nyalawma hande o ko nyalawma weltare. Oui, nyalawma hande o ko nyalawma weltare. Parce que nyalawma Elhadj Malick Sy Daouda Boucar. Ngati ko nyalawma Elhadj Malick Sy Daouda Boucar. So wiyama Elhadj Malick Sy Daouda Boucar non. So wiyama Elhadj Malick Sy Daouda Boucar tan. Wiyama umma islamique fof. Wiyama umma islamique fof. Sisiɓe tan jeeya. Sisiɓe tan jeeya. Ɓundunkoɓe tan jeeya. Ɓundunkoɓe tan jeeya. Jeeyi Elhadj Malick ko département o fof. Jeeyi Elhadj Malick ko département o fof. Jeeyi Elhadj Malick ko région de Tamba. Jeeyi Elhadj Malick ko région de Tamba. Jeeyi Elhadj Malick ko sous région o. Jeeyi Elhadj Malick ko sous région o fof. Mauritanie Mali Mauritanie Mali Gambie Guinée. Hande noon. Oui, hande noon. Amin mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin. Eɗen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin Allah. Minen komin sukaɓe. Kamɓe de koɓe sukaɓe. Min kalfinama. Oui, mi kalfinama. E dow ardogol babam Sada Sega. E dow ardingol ba Sada Sega. Hade mi gayno discours o. Oui, hade makko gayno discours o. Miɗo yiiɗi noddude comité o fof. Omo yiiɗi noddude comité o fof. Ɗeɗo ligge wona mampate tan. Ngati ɗeɗo ligge wona mampate tan. Ko ligge comité o. Ko ligge comité o fof. Ko ligge Sisiɓe ɓundu fof. Ko ligge Sisiɓe ɓundu fof. Hay goto mi woppani. Hay goto hen woppani. Sisi o fof waɗi ɗo mbuɗu mum. Sisi o fof waɗi hen mbuɗu mum. Mo ala mbuɗu ne waɗi hen duwaw mum. Mo ala mbuɗu ne kadi waɗi hen duwaw mum. Wadde ligge ɗe so jottima ɗo. Wadde so golle ɗe jettima ha ɗo. Mampate goto jeeyade. Mampate goto jeeyade. Adi jeyde ligge ɗe ko babam Sada Sega. Adi jeyde ligge o ko bam makko Sada Sega. Donc amin namdi ɗo Bori Malick. Oyi omo namdi ɗo Bocar Malick. Yo arga e seram. Yo ar seram makko ɗo kadi. Bori Malick kañum e Omar Amady Sy. Omar Amady Sy. Kanko woni secrétaire général comité o. Kanko woni secrétaire général comité o. Ɓeɗon gimmi ko Gaaɓu. Ɓeɗo gimmi ko Gaaɓu. Abbas Amady Sy to Sendebo. Abbas Hamad Sega Sy to Sendebo. Amadou Abdoul Sy to Koussan. Amadou Abdoul Sy to Koussan. Farmata Massa to Goudiri. Farmata Massa to Goudiri. Bocar Makki to Sendebo. Bocar Makki to Sendebo. Amadou Fayinke to Goudiri. Amadou Fayinke to Goudiri. Wadde ko ɓundu fof wonɗo. Wadde de ko ɓundu fof wonɗo. Kala to famille Thiisi o woni. Kala to famille Thiisi o woni. Ene waɗa ɗo représenté e nder comité he. Jomum ne waɗa représenté e nder comité he. Amin jarno noon babam. Oyi eɗen jarna bammakko. Sada Sega. Sada Sega Bocar. Kanko jeeyi. Kanko. E gurdam deɗam anon Amady Sy. O wi e gurdam dede makko anon Hamad Sega Bocar. Kañum e Sega Abdoul Sy to Gaaɓu. Sega Abdoul Sy to Gaaɓu tawa. Kañum e Oppa Guiro. Oppa Guiro ɓeɗe ɗon. Galle Oppa Guiro min mbaɗno assemblée générale. Galle Oppa Guiro ɓe mbaɗi assemblée générale. Sisiɓe ɓe fof kawri. Sisiɓe fof kawri.
min Mampate yomi ardu comité o sisiɓe fof kawri kanko Mampate yo ardo comité o wona batti de miɗo heewi gandal wona batte omo heewi gandal wona batti miɗo jogui kalis wona batte omo heewi jawdi mataw ko ɓe jogui am jikke mataw ko ɓe jogui makko jikke e hoolare amin ñaagui Allah noon woto Allah bonnu jikke eɓe ñaagui Allah kadi woto Allah bonnu jikke amin ñaagui noon eɓe ñaagui noon yoɓe mbaɗan min duwaw yo on mbaɗanɓe du'aw par ce que ɗo wiya tan ko mausolé gati ɗo wiya tan ko mausolé wona mausolé ɓolo wona mausolé ɓoro ko projet mawɗo ko projet mawɗo projet o juma ene hen jamane hen ko hande juma o didite ko hande watte pose premiére pierre amin ñaagui noon Allah eɓe ñaagui Allah nde gartiten ɗo mo wuuri nde garteten ɗo mo wuuri mbaɗen inauguré juma taw kadi eɗen mbaɗa mo inauguré e nder projet o e nder projet he fondation mawɗo ene hen fondation mawɗo ene waɗe hen école mawɗo ene waɗe hen to janguinte diine men l'islam saɗaji école dara mawɗo ene waɗe hen taw ko janguinte diine islam to janguinte diine wadde projet o so yettima ene waɗi kadi bibliothèque mawɗo kala ko taw gandanɗa ko defte tan bitteteɗe goni hen taw ene waɗe hen wadde projet o so yettima ko développement ko ɓamtare diwan o foof de wadde noon enen foof ndenten ɓunɗunkoɓe foof gajaganaɓe foof ndenden miijoji ndendinen doole men sen denti kala ko jiɗɗen eɗen mbawi amin jogui hen noon jikke woto Allah bonnu on jikke yo seeremɓe ɓe mbaɗ duwawuji kadi ɓeydu hen duwawuji par ce que ko Elage Malick liggi e diwan he kadi ko Elage Malick liggi ɗo ko fotani yejjitede fotani hedde caggal ne amin neli kadi préfet kanko woni représentant état kanko joɗaniɗo laamu ngu yo état o wattu hakkille oɗo projet yo laamu ngu wattu hakkille e oɗo projet yoɓe gaddu appui ji mabɓe yoɓe mbaɗa hen ballal mabɓe ɓunɗunkoɓe ne goto e mabɓe foof soko mbuuɗu soko ɓuɗɗiɗi yoɓe mbaɗ participation ji mabɓe aji mabɓe kamɓe ne kala ko neɗɗo waɗi ɗo gati kala ko neɗɗo waɗi ɗo waɗanani sisiɓe waɗani ko waɗani tan ko hoore muɗum joni noon mausolé o fuɗɗanoma min gayni sen gayni joni mi ƴetta coktirɗi ɗi o yitan caabi ɗi mi rokka Ba Sada o fawa e junngo Ba Sada ko kanko jeeyi kanko no ƴetta coktirɗi ɗi kanko ne o ƴetta coktirɗi makko o fawa e juuɗe wuro Himadou naɓe amin jarnaɓe noon no feewi eɓe jarnaɓe kadi no feewi wuro Himadou naɓe darima hen jamma ɓe darima hen ñalawma kamɓe ni taki ha projet o yettiɗo kamɓe ni gad pellital mabɓe addani projet o yawde yettade ɗo par ce que nde min gadi arde Oureymadou rawane gati nde min gadi arde ɗo rawane presque ɓe jennu min ene wayno ni ko mi yiyannaɓe par ce que ɓe mbi sisiɓe firtani haydara gati ɓe mbi ko yimɓe ɓaman hunde joni tan lelna min kalnan min lelda ɓe kalnan tan ɓe lelna ɗum waɗi min galvanisé ko ɗum noon hokkiɓe tuusal min mbiɓe mamin pewnu ɓe mbi mamin pewnu fewnama e dow ballal sisiɓe fof salmini on mi yetti o salmini on kadi o yettima on jallo ɗon jafuɗon alma feyi monsieur le maire de la commune félicitations merci beaucoup bandiraɓe maire commune Beele Saydou Holen wi salmini bandiraɓe fof salmini sous-préfet o salmini sous-préfet salmini collègue aji am maire uji arɓe ɗo o salmoni collègue aji makko maire uji arɓe ɗo ɗi fof Diakoye Tunkara maire Moudéri nen ɗo donc Tayrou Diakité ɓe ɗon kankone koye conseil départemental hande kanko woni vice président donc mi salmini bandiraɓe men baccilankoɓe arɓe notari ɗo e madame le maire oɗo Madina Sy joɗniɗo Demba Ñoksi Jam e dendagal délégation baccilinaɓe baccilinaɓe e seremɓe meɗen men arɓe ɗo e jaatigueɓe men wuuro Himadou naɓe kamɓe foof min calminiɓe ɓe calminama ko yettude Allah Mampate yimɓe fof jaarimo
neɗɗo noon jaarirtaake mbaadi walla doole neɗɗo jaarirtaake mbaadi walla doole jaarirtee ko golle jaarirtee ko golle sa gollii ko moƴƴi njaareɗaa sa gollii ko moƴƴi njaareɗaa sa gollaani ko moƴƴi ñiŋeɗaa sa gollaani ko moƴƴi ñiŋeɗaa gollude ko foti gollude noon gollude ko foti gollude so tawi a gollirii no gollirtee so tawi a gollirii no gollirtee ko jaarore tan ko jaarore tan ɗum noon Mame Paty jaaraama ɗum noon Mame Paty a jaaraama heddii ko soɗon teskii ko 17 mars rowane ngarnoɗen ko 17 mars rawane ngarnoɗen ɗo hannde ko 17 mars hannde kadi ko 17 mars en jii no mbaadi tawnuɗen ɗo rowane ndi en jii mbaadi tawnuɗen ɗo rawane en jii mbaadi hikka ndi en jii mbaadi wonɗi ɗo hikka ndi ɗum noon kamɓe goomu tambiɓe golle ɓe o wi goomu tambinoɗo golle o ɓe gollii eɗen jetta noon saadali eɗen jetta kadi saadali sabu kanko fof adi wiide holko jogi ɗon kanko fof adi wiide holko jogi ɗon nde ɓe ngari ɗo rawane kanko adi wadde ko heddi ko rewi hen firti ko kamɓe jeeyi firti noon ko kamɓe jeeyi gueɗel gotel jimmi haalde gueɗel gotel o yiɗi haalde ɗo ɗo gonɗen ɗo ella arata duko arata hen hare leydi arata hen sabu ko domaine national yimɓe ngoni domaine national noon no woodi tottaɓe ɗum ene woodi heroriɓe ɗum ma en mbaɗ programme urbanisme ɗo ma waɗe morcelé waɗe aligné kala bandiraɗo jiɗɗo dañde ɗo nokku tottete hen hokkete hen tawa koko rewi lawol koko waɗa délibéré min go wuro jeeyi ina adda histoire ala min darata ɗum koye domaine national gonɗen eɗen jogui noon jaatigueɓe ɗum il faut mbatten hen hakkillaji men so tawi en mbaɗi hakkillaji men tan kadi ko leliɗo ɗo ko si o yettete kono hande holmo wona mamoun e men hol bawɗo ittede e makko koye men o jeeya ko en taniraɓe makko kala ɓurɗo darade ɗo golli gollal moƴƴal ko on ɓuuri ɓadade mo heddi noon miɗa yiɗi ceernden geɗe ɗe so tawi eɗen gara ɗo rawda ɗo en gardata ɗo ken sisiɓe eɗen mbaɗa bawɗi ala de seɗen gara ɗo rawda ɗo garditen ken almuɓe ken ɓiɓɓe ken taniraɓe eɗen juuro eɗen jokka en ɗam so en kaljiti ɗum jehen wuro himadu ko toon woni jaatigueɓe ko toon ñalleten toon gottoten kala ko mbawɗen mbaɗen toon ɗo o ko sernaɓe gardi kala gonɗo ɗo ko almudo ko taniraɗo ɗum noon bawɗi ngala buubaji ngala koye janali gonɗen ɗum jimmi ñagade yimɓeɓe komi kaari komi ɓi kaari fof ko ni mbaɗeteɗa ɗum noon gartiren hakkillaji men sen jettima ɗo yo ɓerɗe men keccit yen duwo yen ñaago beele jamne ɓeydo e leydi he en jii hannde ko seeremɓe waaɓe hono ni waliyaɓe waaɓe hono ni jogii dente ɗe jogii haalullaji yimɓe ne jaha e munen juuroyaade ɗum noon mi salmini arɓe ɗoɓe miɗa ñaaguiɓe gueɗel gotel tinnoɗen enen dental ngal ganden ɗum ɗo ko fawre Allah fawre men minen noon o wi kamɓe noon meɗen caggal Allah meɗen caggal moɗon miɗen kalfini koye amen Allah meɗen kalfinon koye amen kala fodde nde min mbawi wadde hen ko ganduɗa ko conseil municipal foti wadde mamin mbaɗi hen fodde amen Allah jarama ɓe jarama merci miɗa jaara kala garɗo ɗo omo jaara kala garɗo ɗo eyyi kala garɗo ɗo ardi ko saabu Allah e nelaɗo mo e nder ko ara ɗo ko enen fof en beltima eyyi Sisiɓe beltima eyyi ɓunnunkoɓe beltima miɗen mbiya noon minen Seeguelanaɓe ɓammi ɗo konngol Seeguelanaɓe gati Yummum Hama Seega
ko segelanajo segelanajo kanko e mamiraɓe amen kanko e mamiraɓe mabɓe jiidi yumma e baba jiidi yumma e baba ɗum noon ko welti fof minen ɓuuri weltade kamɓe ɓuuri weltade e seeɗa tan ko ɓennuno seeɗa ko ɓennuno nde mouvement fuɗɗuno premiére nde mouvement fuɗɗi adande ha darti min joguima hen mette gati kala ko watte ɗo jiyara Malick Sy ɓuuri andede sinno ne continano sono continno ha yetti joni laamu waɗanno hen jungo mum ko ɓuuri ko waɗi ko waɗanno hen jungo mum ko ha ɓuri ɗum ɗo ɗum noon eɗen ñaagui Allah e nelaɗo mum eɗen ñaagui Allah e nelaɗo mum yo Allah nawru ɗum ɗo yeeso kala faami seeguela ene jaara Allah e nelaɗo mum ene jaara on ene jaara ɓurɗum koɓe foof e min beltima hen miɗen ñaagui Allah e nelaɗo mum yo Allah nawru ɗum yeeso kala ko duwa hen yo Allah jaɓan en kala garɗo ɗo ene wonde haaju yalla moƴƴin haaju o yalla itti sohlaji ɗi e ñabbuli balawuji ɗi e gueruji gonɗi e aduna ɗe yo Allah ñippan en ɗum ya barke nelaɗo e jaafoɗon jarɗon jaafoɗon assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu minen ko nelal tan kamɓe ko nelal tan ceerno cheikh jonguru sendebu wonnomo invité o heɓani arde hande nde omo kay hayɗi o noddi min yomin timmin konngol ngol ɗum tan addi min ɗum kadi waɗi min jiiɗi weddade hen konngol hawa anda minen min timmini golle ɗe goɗɗum ala min defti ko haala ko wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu préfet wi eɓe calmini dendagal wonɓe ɗo hen namɓe di ci jiital sëriñ ji o yo addini hen sernaɓe ɓe jël nuyoo bu teg ko ci loxo imam Habous o yi ɓamni calminanɗi kadi paye jungo imam Habous di nuyu kilifa aada yi fi teew o yi halifaɓe aada ɓe foof o calminama di nuyu maire yi o salmini maire uji gonɗi ɗo ɗi di nuyu vice-président conseil départemental omo calmini kadi vice-président conseil départemental ak personnalité yi fi teew yëpp yu mel ni halifaɓe araɓe ɗo ɓe foof yu mel ni ñoom Moussa Ba président ko wayno Moussa Ba PCA ñoom recteur Guiro o recteur Guiro ak population Bund bi yëpp population Bund non ko foof population Gadiaga ba Gidimaxa am mbégte di fi teew o eɓe belti e arde ɗo hannde surtout sous-préfet surtout e jinde sous-préfet man nag ñaari casquette laa fi ñëwee o kanko ko casquette aji ɗo ardi ɗo représentant sous-préfet o représentant sous-préfet waaye tamit nekk séeréer boo xam ne ñëw na ci biir ay cousin am kadi o ko séeréer wari kadi dendiram makko muy ñaari communauté yoo xam ne ko yimɓe askano jiɗi gandanɗa jox nañu Sénégal ɓe dokki Sénégal ay doom yu am valeur ɓiɓɓe kadi ci domaine yëpp e bangeji foof te loolu e ɗum ne ci yar e needi ci jikko e jikku nga xam ne mag ñu baax ñi fi ñoo ko fi bàyyi gandanɗa ko mawɓe adi ɓe gacci ɗum ɗo ñu mel ni El Hadj Malick bu ñuy waɓe El Hadj Malick Sy mo jogruɗen ɗon ɗo hannde o te defe naa ne o wi kadi omo sikki loolu mooy solo inauguration o wi kadi ko ɗum woni fandare inauguration au delà de la fête wona banggue fête o ni au delà de la communion e ko yimɓe ndentata porte ko ñu xool ɓe miijo mag ñu baax ñooñu a ardiɓe ɓernuɓe ɓe jikko yiñ fi bàyyi jikkuji ɓe gaccuno ɗo ɗi ba tax ha tagui doom yi fi jógee yimɓe ɓeɗo sukaɓe hannde réussir ba ñu leen di dégg partout dans le monde ha hannde sukaɓe immeɓe ɗo ɓe foof mbaɗi réussir to jaaɗa fo anana inde mabɓe aduna hen muy jikko yoo xam ne ko jikkuji ɗi ganduɗa wala ñu fexe eɗen poti wadde feere ba njaboot gi fi ne ɓesgu gon ɗo ñu tàggat leen ci ɓe nehe e ndinneedi nampatal leen ci e muyne e ɗum ba ñu mën a yegg fi mag ñoo ñu yegg ha ɓe mbawa yettade to mawɓe ɓe jettino ɗo yàlla na ko yàlla def yo Allah waɗɗum ñoom El Hadj Malick nag o wi El Hadj Malick mënuñu leen fay haygoto wawi yebde mo waaye mën nañ ñaan kono eɗen mbawi ñagade yàlla fayal ñu leen yo Allah yoɓanen ɓe yàlla yóbbu leen ci àjjana yu gën a kawe noɓe kadi Allah janaji ɓuurɗi towde ɗi te taas ñu ci seen barke kadi Allah barke mabɓe kadi yo rufe men nampatal ñu ci seen jikko taw kadi eɗen ƴeewa rewde kadi jikkuji mabɓe ba fu ñu mën a toog ci àddina taw to mbawɗen joɗade aduna foof ñu mën fa toog ak xel bu dal mbawen joɗade ɗon taw hakkillaji men ne ndeeƴi ñëpp xam nañ ne moni foof ne andi jamono bi dafa jaxasoo aduna o hannde omo jiiɓi yëpp c'est la vitesse ko jiiɗa fof ko dogdu ñëpp a ngi daw
mo jiiɗa fof doga ñii di daw alal ɓenne dogana jawdi ñii di daw am ɓenne darta goɗɗum ñii di daw teranga ɓeɗon darta teddugal ñii di daw daraja ɓeɗon ne darta daraja te loolu yëpp ku ko bëgg ɗum fof keɗɗo jiɗɗo ɗum noon il faut nga xam fi nga bokk il faut ganda to gimmiɗa xam li nga ban askan nga bokk ganda e holngol leñol jeeyaɗa su ko defee nga xam li ngay jomb so tawi a andi ɗum tan andan ka fotani wadde xam li ngay bañ andan ko aussi ko poɗɗa dogde parce que boo ko deful ngati sa waɗaji ɗum addina dina la aspiré ngati aduna o ma fotte nga dugg ci loo xam ne sa yoon nekku ci naata e ko gandana taw haaju ma ala hen ni yàq sa bopp bonnuma yàq sa askan bonna kadi leñol ma vraiment lii laa bëggoon dénk ñi fi teew ko ɗum o yinno haalnuɗen inauguration mausolée bi nag inauguration mausolée o buñ fi jógee se gimmima ɗo buñ fi bàyyi bâtiment bi kese ɗe gatta ɗo bâtiment o tan ɓolo il faut que véritablement béréb bi il faut nokku o ñu dundal ko wuurne ba inchallah ñu ñëw fi di fi inauguré yeneen taw kadi ala ɓen kadi taweɗe ɗe gartoɗo ene mbaɗi inauguré goɗɗum e goɗɗum suñu mbokk pël yi bu ñu ko deful nag o wi bandiraɓe fulɓe so mbaɗani ɗum noon dinaa indi suma mbokk séeréer yi o wi fii mo adduɗo bandiraɓe makko séréer ɓe ñu créé fi suñu wuro ɓe mbaɗa ɗo wuuro mabɓe tuddee ko El Hadji Malick ɓe mbiya wuuro ngo El Hadji Malick te bu boobaa dinañ leen raw o wi nden noon ɓe naɗanen wassalam wassalam on jarama so fewi wi bandiraɓe mi salminiɓe mi juurimama ɓe bandiraɓe wi salmini on o juurima on goto fof ɗo woni eno woniri goto fof to woni e ɗo woniri debbo e gorko debbo e gorko suka e mawɗo suka e mawɗo mbiɗa salmina ɗumen mbiɗa juuri omo ɗumen salmini ɗumen omo juuro ɗum e hannde noon o wi hannde noon ko dokkuɗon min ɗo ko dokkuɗen ɓe ɗo ko teddugal kono so wona ɗum kono so wona ɗum miɗen mbawi wasde haalde ni eɓe mbawi wasde haalde ni ko haɗata min haalde noon ko haɗata ɓe haalde noon miɗen jona ko haala ko eɓe jona ko haala ko miɗen belti henne eɓe belti henne minenne kadi mataw komi fawa hen konngol tan kankone mataw fawa hen konngol tan yimɓeɓe keɗo yimɓe keɗo gaccanonmi hakke noon gaccanonmo hakke kala ko fewani hen kala ko fewani gandon wona yidde bonnude gandon wona anniya makko ko hakkille o wata ko hakkille o tan joni noon joni adi foof mbiɗa jaari wuuro himadnaɓe omo jaari wuuro himadunaɓe seegali mbiɗa wiyamo omo wiyamo welde hoore e mettude hoore fof ne heeƴa e hoore fof ne heeƴa e hoore o ron noon o wi o ron Oumar Lidel haymo anda ɗum nani ɗum kankone Allah hokkimo wune hande ko hawri ko ɓuuri ko hanki ko ko arsugo makko hokkimo ɗum eɗen mbiya yo Allah junnu yo Allah junnu gurdam yo ɓooy ardade so ɓenni ɗum miɗo jaara sisiɓeɓe omo jaara sisiɓe mawɗo mabɓe Sega Sada Sy miɗo salmina ɗum miɗo juuro omo salmina ɗum omo juuro ɗum ko ittimo Dakar ha ɗo ko wadde ko waɗa ɗo ko hoore haaju makko minen noon o wi kamɓe ɓemin gondigaɓe Bocar Malick Sy o Mampata Sy tugui Kousan Samakolo Sendebou Gabou Hamasada ha yanoye Bala ɗiɗo galleji min koddi kono noon min jiiɓeɗo sukaɓe ɗiɗo mbiɗen kettiniɓe no fewi jikkuji nayyi mabɓe Bocar Malick Sy Mampata Sy jikkeji nayyi mabɓe jikkuji nayyi mabɓe eɓe mbawi ardade eɓe mbawi muñde miɗen beltaniɓe miɗen ñaganiɓe Allah yo Allah junnu gurdam yoɓe ɓooy ardade ya hormallah so ɓenni ɗon almuɓe ɓe arɓe ɗo wadde jihara ɗe andude kamɓe jogui golle ɗe ɓe mbaɗaka caggal kamɓe goni hoore golle ɗe ngali ko dartete aduna e lakara koye mabɓe yiitete garɗo ɗo emo arani ɗo kala mo jeemi ɗo emomi yiyani ɗo fof miɗo jaari Allah miɗo yetti almuɓe yallah junnu gurdam yallah moƴƴin batan ya horma alano heddiɓe ko ari ɗo mo gandumi hen mo anda hen mo jiimi hen mo yiyani hen anduma mi jarani ɗo foof koye hakkillam manque kono ala keddiɗo fof miɗo jaari Allah miɗo jaari ɗum kono haala ɗo ko min ɗum faɓi hen ngol ɗo konngol gaccanomi hakke miɗo jaari Allah miɗo jaari assalamu aleykum en jetti Allah en juuli e nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam en mbi alhamdulillahi rabbil alamin
ɗum haalanoma ko ɓooyi heeɓa mbino wonata min ni mi ñuminoma mi wi wonata ndaxte ɓooyi bonnunkoɓe daronne mbiyana pewjani hay hunde sa waɗi ɗum a watti ɗum sa ummima darima aɗa waɗa yimɓe kewan hen sikki sakka koko waganima fenade nden noon en jetti Allah kam Sada Sega nde idi ummade wi omo waɗa ɗum heɓe mbinomo wonata ko nde wonno kanko ɓernde makko hakkille makko fittade makko ala ko wano hadde mo yettinde ko wi ko omo jogui ɓiɓɓe makko omo jogui baaɗira makko omo jogui tandam makko ɓen foof ndeɓe konngol makko ha hande jetti Allah en darima ɗo eɗen mbaɗa inauguré mausolée Alhaji Malick Sy Daouda Seydi Sy Allah joɓowo yo Allah yoɓe yo Allah suure yo Allah dande yo Allah barkine yo Allah ɓo accude ma jeese leñol ya barke Seydi Wujud ka neɗɗo moƴƴo ka dimo ka kilifaɗo neɗɗo noon so wi kilifa mum so darima wina waɗa rew hen tan Allah yoɓata ko anniya mo joguiɗa o hay sa yaadani hen sa wimi rewe makko batte ko kilifa Allah yoɓan neɗɗo so yiiɗi jinnaɗo rewne koyɗe jinnaɓe mum enen ko noon neyreɗen mbeɗa ñaagui Allah ɓundunkoɓeɓe o leeri ɗo en Malick Sy wona Malick Sy sisiɓe o wona Malick Sy sisiɓe ko Malick Sy ɓundunkoɓe kala gonɗo e ɓundu hande enen farnoro Malick Sy awa nden noon affaire nde natti wonde affaire sisiɓe ko affaire ɓundunkoɓe oto hay goto yaltina hen hoore mum enen foof sen jaggotiri sen goni caggal gonɗo yeeso o woni Sada Sega hande inchallah en nimsitta Mapate Sy hande yimɓe darima foof ene mbaɗma remercier an wonno hoore comité o a darima hen ɗo poɗɗa darade a yaadi hen e neddi ni gandirmaɗo min ça fait longtemps mbeɗa anduma ka suka neyiɗo ay cahanuji sukaɓe an a meeɗa naten mbeɗa anduma ko ɓooyi miñe mo jiɗɗa yumma e baba ko minne ɗum gallam wonno ko gonɗa doole dokeɗa hande ɗe mbeɗa ñaagui Allah yo Allah yara ɗum yeeso ngal dongal yo hoyfu e hoorema e batte ɗum ɗum noon ñaaguimi ɓurdun koɓe ay sen keeɓi bandiraɗo gonɗo jowu enen foof jaadene mum sen jaade mum tan en keɓan doole sen cerdi tan bone waɗi sen jiiɗi hebde hunde ay jolfuɓe gonɓe Dakar gonɓe Bawle en jonɗo gonɓe Touba sa yi eɓe keeɓa koɓe eɓe gondi sen certori yimɓe hay hunde en keɓata d'ailleurs ni sa haali haala ɓurnu ɓiɓɓe ça ils ne sont jamais d'accord ɗum ne hersini anda foof ko wawi serdude min mi ƴeewan tan des fois mbeɗe miijo mbeɗe wi holko wawi serduden mi yiyani enen jiiɗi foof enen jiiɗi yumma enen jiiɗi baba oɗon mbiya Wuro Himata ɗo min mbiyetemi ko Hammady Sega Guiro Mamadou Mody woni babam Kadidia Sega woni nenam Wuro Himata ɗo ko haw Hammady e Mody Hammady kala gonɗo Wuro Himata hande ummi koye haw Hammady min hay goto wawi wide kam mi jeeya Wuro Himata ko ɗo tigui jeeyami ɓundu foof aɗa wawiɗa wiide ay neɗɗo kala gonɗo e ɓundu kala ɗo dañi bundu kañum ɓundu foof jiiɗi enen foof jiiɗi yumma e baba kecce ɗe gaccen ɗum ay Hama Sega kaw Hama Sega 17 mars 2022 17 mars 1961 kanko mo wonde oto omo ummi Kaolack galle babam o juuli aljuma Kaolack omo hoori kanko e Pape Bathily e Kaam Isaga ɓe gummi Kaolack eɓe gara nde ɓe jetti ha Malem Odar toon Allah itti toon kanko e Pape Bathily ko toon Allah
ɓe nooti jomiraɗo holko wiyeteɗo Pape Bathily. Pape Bathily c'était le responsable de Tiabou du Gadiaga. ay Allah ko watta de Hama Sega et Pape Bathily Allah leldiɓe. Donc ça veut dire c'est des liens jusqu'à la mort. Pape Bathily, ses 2 enfants, Moussa Bathily, Ali Bathily, c'est mes amis intimes. Moussa Bathily, c'est l'un des plus grands cinéastes sénégalais. Min ko ngandumi ko ni heewi haaltake hannde mi ɓooyi ɗo e wuro e leydi he mi tawama ko heewi on ko ngannduɗaa noon haaltake koni ko ɓuri yodde tan ko jaggotiren oto hay hunde serndu en kala mbiɗo ne waɗa konngol ne nanna konngol ko way serndu en artir hakkille mon gartiren hakkillaji men gonen gotum. Monsieur le sous-préfet de Bélé suñu jàmbi non tey def nañ la buur tey def nañ la buur sa wax rafet na sa kàddu jekk na te wane nga dëgg ni njiit nga. Si je pouvais voir ton préfet, je vais dire que ton représentant là, faut jamais le laisser. C'est un homme très conscient et un homme responsable. Oui, ça c'est vrai. Ça c'est vrai. Yal na la yàlla defal jàmm defal ko ñëpp. Les Bathilanké là, vous ne comprenez pas Pulaar. Mais vous parlez français. Ah ben je veux dire qu'entre les Bathily et les Sissi et les Boundou moi je parle pas de Sissibé, je dis les Bathily et les Boundou. Ça fait plus de 5 siècles d'histoire. C'est vrai. Ça fait, heureusement que Abla Bathily n'est pas là, sinon il allait me corriger. Moi je suis là, je représente Abla Bathily, je connais l'histoire. Voilà. J'ai étudié dans l'histoire si et Bathily. Voilà, d'accord. Quand on parle de Gadiaga, voilà. c'est pour le si. Voilà. Quand on parle de Boundou, c'est pour Bathily. Très bien, voilà. Quand il ne faut pas être long, j'appelle l'unité, j'invite l'unité. Kala gondo e bundu hande mbeɗe ñaaguima lele wara suudi ay oɗo ko leydi ɗo ko ñagotoɗen mo ndentoɗen shirk leydi ɗo o hunteno sohla e men yen ñagonomo yo Allah yurmomo yafomo yo Allah jabbomo aljanna yo Allah haarnimo aljanna woy wattumo e juuɓe malaɓe yen ɓoye sakaralemo yabarka seedoji yen ɓoye arɗo en eɗen duwanomo e kala mo julɗo mo ganduɗa ko jinnaɗo mona jinnaɗo kala julɗo noti jomiraɗo yallah yurmo ɗum yafa ɗum jabbo ɗum ardian. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. ko ya galle joom wuuro Malick Sy Daouda Boucar oyi Malick Sy Daouda Boucar nde ummi suuyumma nde o naate e Gadiaga o yetti koto Tunkamo Tiyabou o wiimo min de komi ceerno meɗa ari cafra meɗa ari o wi min de komi ceerno komi garɗo mbeɗa yiɗi noon jooɗade ɗo henna Tunko wimo me hadema widema ka ceerno Tunko o wi hadema widema ka ceerno mbeɗa jogui ɓiyam goto ko debbo safranamo ko ɗum waɗi o safrimo koɓe kaldi ko e ko heddi ko haaletake ɗo soko ɗum ɓenni Kumba Ndaw kanko e Malick Sy Malick Sy tawimo omo ɓama ndiyam e woynu Malick Sy tawimo omo ƴeɗa ndiyam e ɓundu o wimo wonde Kumba mi bannan woynu ndu ɓama beele aɗa daña ndiyam ko ɗum waɗi wiya wonde ɓundu Kumba bannanu pour Malick Sy Daouda ko ɗum waɗi ɓiɓɓe makko baadiraɓam makko taniraɓam makko ɓe mbi kam sa yeehi wonkoɓe pewnuno ɓe mbi wonde yomi tottu Ablaye Bathily ɓe mbi yo tottu Ablaye Bathily woni invité d'honneur e fadduɓe ɓe woni invité d'honneur pour ɓe totte ɗum goppeno haaɓe kokke ɗum noon ɓe mbi noon haadi Malick Sy haadi Malick Sy ko ɓi debbo Tunka safruno kamɓe ɓe ɓamata ko ɓi debbo aussi hokkaɓe kadoji ɓe pewni Sega Guiro kanko woni mawɗo o wi ko ensemble grand boubou on boubou donne et titre symbolique pour pérenniser les liens séculaires
qui ont toujours unis nos deux familles. Voilà. Donc, c'est bien. Pour la prière. De prière. De prière. C'est tout, hein? Oui, c'est toi. Ça, c'est papa de Dieu. Ko sega boga ko maaje tan serlide bamma ko juuno ko yimɓe ɗiɗo waɗa jungo comité o waɗa jungo comité o haɗa min fewnitade haɗa mamɓe fewnitade ko fewnude juma ka ko fewnude juma ka projet o noon il faut ko ma jooɗo ɗon il faut ko ɓe jooɗo il faut ma yimɓe jooɗo kalno wonde projet o no yaari ɓe kalno wonde projet o yaari oɗon gandini ko hen seeɗa oɗon gandi hen ni wonko ganduɗon hen seeɗa ni kono noon yimɓe jooɗima ma laab gamɓe wona noon tan ko watten ɗo ko ɓurɗo foof wiya ligguey ko ligguey meɗen foof wiya wonde kala bawɗo wadde hen ɓurɗo mum ene yamira galle baba galle mawno Boubou Sega galle mawni ko Boubou Sega yiɓe makko eyyi sukaɓe makko sukaɓe Boubou Sega jaltini 1 million e gaddiɗo joni 1 million e totti mappade e mbaɗe jungo comité o jungo comité o woɓɓe ɓe noon yimɓe yettiɓe noon e badirama ko ɓe makko nodduɓe fof ɓe daña mon fof waɗa mon fof waɗa fawe jungo comité mappade koyi mampade ko yettata mampade ko ɓiyiko ko tanu malisi dawɗo donc yettatamo ko yettata ko waɗi ko so waɗan ɗum goɗɗo waɗa ko waɗi ɗum ma malisi yimo ma malisi yimo ko dartanno ko waɗi ko oto sikkude ko dole makko ñagude malisi ne hende meɗe yettamo noon o ɓiyam ko ɗiyiko anani o waɗi kam comme o waɗi ko kalifa ndew dartata de baba min tan kolini min tan an kolini ñagonomi sa ñaguinimi tan ken wattu mo julmi mi ñagonomi ko ɓi isa ko pa bocar sega bocar sa yoro bocar hamadi bocar woni afa bocar sara bocar sara woni ousmane gassi pa bocar fayi hen souleymane bocar ɗon mi haal noon ko Souleymane Bocar hal noon kadi mbiɗa jogui sehlam gol kadi jogui sehli ko o wiyete wonde ko Elhadji Malick Sy o wiyata ko Elhadji Malick Sy ndeke ko bammakko Abdoul Bocar Abdou Souleymane ko Souleymane Bocar jibin ɗum noon tan ɓe majjiri ha o yi kam haalni kam min darti livre effectivement Souleymane Bocar dañino ɓiɗɗo dañino yewde Abdoul Bocar eyyi ko ɗum kon Elhadji Malick noon ala o yaltiñande Alhaji Malick yetto ñande yo Allah yiɗo yalla yettinande joni sere mbe Si, ça va, est-ce qu'il y a de la place là pour tout le monde? Non, ça fait partie de la conversation. Ah oui, les gens, oui, ça c'est les patrons. Les patrons. Les patrons. Attention. La commission sont waaw kii leen tuuti xool leen ngeen ñu tuuti waaw c'est ça.
ma parti tutti kam cocirɗo mo babam amnoni totti baba mabɓe Oumar Dido yo ren ɗum anande mi ɓama cocirɗe mi fayi jugo maɓɓe kamɓe joni woni responsable ɗo henna anani mi cocirɗe nene Sega cocirɗe mausolé o anani ko heddi ko noon mi haalani taw ko potmi haalde ha soko haala wurni kam yettima on waktu namnami haal mam yetti Ouais, on a passé une journée très chargée aujourd'hui. C'était pour l'inauguration du mausolée de El Hadj Malick Sy Daouda Boucar et ensuite la pose de la première pierre de la mosquée. Bon, l'idée est venue à la suite de l'Assemblée générale tenue par la famille Sidi Bondou. C'était en 2016 à Kidira, chez mon cousin Opaguro. À l'issue de cette assemblée générale, il était décidé par l'ensemble des familles Sidou Bondou qu'il fallait construire une fondation pour notre vénéré grand-père, El Hadj Malick Sy Daouda Boucar. El Hadj Malick Sy Daouda Boucar, c'est le premier almami du Bondou. Et c'est le fondateur du premier État théocratique de l'Afrique subsaharienne. C'est quelqu'un qui a passé sa vie durant à lutter pour la propagation de l'islam dans la sous-région. Ici, au Sénégal, en Mauritanie, en Gambie, au Mali, au Niger, un peu partout. Dans le monde. Alors, on a décidé à l'unanimité de construire son mausolée, de construire une grande mosquée et également une bibliothèque et aussi une grande école d'enseignement coranique. Donc, j'ai été désigné par l'ensemble des familles Sidi Bondou, président du comité en charge de la construction du mausolée. L'an passé, on s'est retrouvé à Ouréoumadou, c'était exactement le 17 mars, pour procéder à la pose de la première pierre du mausolée. On ne s'attendait pas qu'on achève intégralement le mausolée cette année. Il était décidé qu'en 2022, 17 mars 2022, donc aujourd'hui, qu'on allait se retrouver à Ouréoumadou, ne serait-ce que pour faire un récital de Coran. Dieu fait bien les choses. Nous avons terminé la construction. C'est pourquoi nous avons proposé à notre seul papa qui nous reste, Sada Segassi, qui était présent aujourd'hui, qu'on ne va pas faire que de la lecture du Coran. On va également garnir cette journée par l'inauguration et c'est ce que nous avons fait aujourd'hui.